Onon oɗon mbewi. Aɗon mbewi, aɗon ñawla finde. Mi yiɗa ñawla dawol, hami heppa mi tawoy ma nder wuro. Laamɗo keefeero o hooti nder wuro jamma o jenngi, o noddi yimɓe makko ɓe, o ronata golle ɗe ko haala. Ɓe mbi ko goonga. O wi enen e juulɓe ɓe holi poolɗo? Ɓe mbi mo Amiru Sankura woni hakkunde men ko yamiroore wona namnal. Min ngala gite, min ngala hunuko, min jogii ko juuɗe e koyɗe, min jamirte min mbaɗa. Hay so min kulaani juulɓe ko an wi yo min darnu bone, sa yamiri jooni min kaɓoya. O wi mi tawi enen ndendi wonki, kono so mi waɗi noon en timma, en ngasat. Ko Ba Lobbo wi won ko woni e diine ko wona hippirde defte ne waajo ko. Ko goonga. Mi jaɓi mboɗo naata diine Allah. Mi jaɓi mboɗo yeeɓa ƴiiƴam ndufmi ɗam. Mi jaɓi kene doga e ɓiɓɓe julɓe ɓe fof ne doga e. Hami annda dalilu gonɗo e diina, mi heddo e diina. So on dalilu ala, mi murta mi yerda laal ngal hoor rawaandu. O wi, o jaɓi amo yoɓa ƴiiƴam ɗam rufi ɗam, o jaɓi amo naata diine Allah. O jaɓi kene doga e ɓiɓɓe julɓe fof ne doga e makko. So tawi dalilu ne hedde e diina, o heddo e diina, so tawani toon dalilu o murto yalta. Nan de. Ɗo woni maana ɓe leli haa weeto, haɓe dimaɗi makko ari amo yetta Ba Lobbo, o nule mum amo ara o ardata bone. O fewnti o waɗɗi, o yetti amo yetta Ba Lobbo, gorko jaambaaro ko yettata jaambaaro banndum, Ba Lobbo ka ɓiɗɗo sanne. Aɗa weli jibinde ñande bone tawi. Jogiiɗo mo hono jogii ɓiɗɗo. Aɗa weli jibinde subaka fof bone tawi. Ya mbiya bamma mi jaɓi, mboɗo yoɓa ƴiiƴam ndufmi ɗam. Mi jaɓi mboɗo naata diine Allah. Mi jaɓi ken doga e ɓiɓɓe julɓe fof ne doga e am. Hami yiya dalilu keddiiɗi e diina. So mi yani mi murta mi yarda laal ngal hoor rawaandu. Alpha Ba Lobbo wi addano mi, ya haalnam mi haalno e babam, arimi ko yaya. Sa yahani aɗa waɗɗi, a yahan aɗa haɓɓi walla mbasa fele taw ko maayɗo. Nan goɗɗo ko ari. O wi haɓɓitanam, Ba Lobbo haɓɓitani baɗɗe tati, o hebli. Dimaɗi diina mbaɗi mo hoggo, wiyete rende mo. Ɓe payi Hamdallahi, ɓe ngari ha gaɗa wuroji Hamdallahi. Ɓe daaci taltali, ɓe nule Seeku Amadou. Alpha Sileymani Fuutanke ñawnoɗo sariya o, o fayi Seeku Amadou. O wi kollata ka laamɗo wuro ngo, walla kollata ko an jeyi leydi. O wi ko ɗum woni? O wi sababu pucci diina koynetaake. Felloɓe jiyaadi Allah, Allah wondiri ɗum ene ɓuraana koynetaake. Pucci ma ndawa wolde. Balɗe ɗiɗi, balɗe tati, hitaande, lewru. Ngarta ha gaɗa wuro wiye ko ma ndaro kattintina joom wuro. O wi mi fawaane wonde laamɗo walla jeyde wuro ngo. Mi seenni Allah pawmi koye hadisa. Allah wi tagi yimɓe fof ko bonɓe, ala pewɗo so wona kanko Allah. Ko hiña fof bone tawi um saka rewɓe. So worɓe ɓe mbetti wuro ngo ngartino mana wuro ngo tintani ma dañ tawɗo galle mum no yiɗa anca ko faggino ko, walla so wolde dawa janngo wiya mana yahata. Mbimi ko yo yimɓe ndaro gaɗa wuro ha wuro ngo tintine yimɓe ɓe ngari. Ko ɗum mbaɗirmi ɗum. O wiya haali goonga. Kono noon yoɓe mbano pucci Annabi sallallahu alayhi wa sallam cakkitino wadde. So ɗi ngarino hay goto seloyta galle mum payat jamaɓe juula jarɗi ɗiɗi. Mana e neɗɗo goto fof fata galle mum nane wuro ngo arti. Ɗo pucci ɗi mbatti wadde noon. Alpha Sileymani Fuutanke ko ñaayi ka sari. Gedde naɗo jo. Dimaɗi ɗi jetti. Ba Lobbo mana telli wi baba min ngare sago mum. Mi yetti Allah, mi yetti. O wi min gaddi laamɗo keefeero baba mi haaldani e makko hay hunde haalde makko. Seeku Amadou woni e mana felde mo. Ko yeɗƴu ma e coñje diina. Diina haalani boni, waɗani boni. Aɗa andi hadisaji bindaɗi ɗi kay fenade ala hen kuddi Allah woni e pindinde Iblis. Diina Allah ko nema noon. Seeku Amadou wa joom o junnita hoore nde, haɓe cikko jogori jaabi, o sitto. O wi Seeku Amadou ina mi yiɗa diina. Geɗe tati ɓuri tengtinde gañumi diina. Ba Lobbo nanmi am nder ladde, mbimi mi haalanta ɗum cukalel kalnanmi ko bamum. Seeku Amadou wi holɗen geɗe? O wi mi nani so diina sañe wuro, sangara yaratake, cokki piyetake, rewɓe rimɓe jaltata jiilo jiye, so ɗum ɗo nayi diina mi natta diina Allah. Seeku Amadou wimo ko jiɗirɗa ɗe geɗe? Nam sire gawle. O wi jiɗirmi ɗe ɗo geɗe. So gorko yari sangara ne addana ɗum ɓernde mum, so e cuusal wonno ɓeydade suusde. Ene addan ma haalde goonga ma suusa, ana haalde e leñol ma. Sa haalino ƴiiƴam rufat wiye ɗaccema ko jarɗo tan. Ene amtina hunuko kadi neɗɗo haala ko yinno haalde. Seeku Amadou mi faami. O wi so rewɓe rimɓe ɓe jalti jiili jiyama worɓe jiya ɓe jiiɗa ɓe arjiki debbo waɗa ko yiɗede kono ma yiye. Seeku Amadou mi faami. Holko jiɗirɗa cokki? O wi so tawi a jooɗima jakka a fiida ɓi bamma cokki a hawimo. Jalama ho mette o wiya sa yi a hawi kam tan ko wolde cokki. Sinno ko won mana ladde. Arɗo yani arani barmi buubel wombaki wombi. Safi nguji noon furɗi kijan noon ko deƴƴi polan noon ko deƴƴi barmuɗo watti dase maayo. Sa jali kam a wawa, mana sa hawi kam a wawa jalde. Si tawa jale ɗum goɗɗuma. Ɗo noon min nana debba misidɗe reftu hen. Mbiɗa ko yiɗiri cokki. O wi o yiɗiri cokki, so tawi a jooɗiima e cokki, aɗa wadda e ɓii bamma, a hawi ɗum, njala ɗum haa mette. So mettaama, o wiya, sa yiya a hawi, a jali kam tan, mana ene koye cokki, sinno ko wolde. So arɗo yani, arani barmi, buubel wombaaki, wombi safi nguju noon, furɗi kijam noon, ngu deƴƴi, polan noon, ngu deƴƴi, barmuɗo watti daase maayo. Sa hawi kam, a jalata kam, si tawat jaleɗe goɗɗuma. Seeku Amadou jali, wi ko Allah wi, alaa fof wonko bonnata. So tawi a suusa haalde goonga, so wonaa njarɗa sangara, hulaani Allah. Si neɗɗo huli Allah, hulata ko taga. Sa yari sangara, si miilaama ka kaangal, si neɗɗo wiyaama kaangal, alaa limugal to juulde, alaa to heefereɓe. O deƴƴi. Seeku Amadou wi, sa yi worɓe rewɓe mbiyama to njaltumi njiiloɓe njiye, so ɓe njalti ɓe njiya cuuɗi ɓurɗi cuuɗi maɓɓe, ɓe calo mofteede. Ko debbo raɓɓiɗi hakkille fof ne waawi yiilaade yiyta ko yiɗi. O deƴƴi. Seeku Amadou wi mo, so tawi a fiyat cokke ɓii bamma, njala ɗum e jakka, mettina, haa mana inna yimɓe ndaro, fitina ummo e leñol, neɗɗo so jontaaɗo ne haani anje e leñol kaari fuɗɗi bone. O wi Seeku Amadou, mi jaɓi mboɗo woppa cokki ɗi. Mi jaɓi rewɓe rimɓe ɓe ne kudde, kono sangara nena e ɓerndam yaltaani. Nan goonga. Seeku Amadou yeeji julɓe wi oɗo ko majjuɗo Allah haa gasi. Kono ko gorko goro wono mbaɗanten mo. Ɓe mbi mo, Seeku Amadou, ko kokkuɗa mo ko worɓe ngañaani ɗum. Worɓe ngañaani bone, worɓe ngañi koyeera. So ɓooraama o laaɓi, o waɗanaama jawe, worɓe ko wiyetee geƴƴelle, o yirlaama. O yii fasɓe makko dañat ko haali. Seeku Amadou wi alaa, winndaama e hadisaaji. Yo asakkeeji e mudduuji ndenden hokke miskineeɓe e yimɓe mbele ne njiɗe diina. Diina ko escalierji. Kala ko tawruɗa ɓii Adama e aduna, so wonaa juulande tooru, so jaɓi hamo juula, ɗaccu mo e maana e geɗe nege makko he. So juule e dental balɗe 45 ɗiggat, walla ƴeewa kulɗo Allah waajo, waajo Allah, kulɗo Allah ene wayi haqqille neɗɗo ne baginaaɗo o mesala. So ceerno waajima yimɓe 10 mo jaɓaani hay so ko ganndo hulaani Allah. Kulɗo Allah o so waajima yimɓe 10 hay so gooto jaɓaani. Ɓe mbi jooni noon o wi ko ta maana so yehi dalilu alaa e diina o murtat. Holmo o yaadata? Ɓe ngardini Seeku Amadou. O yo yaada e ɓiyam biyeteeɗo Abdullahi. Seeku Amadou wone felde mo. Min jaɓaniima diina. Aɗa naata diina, min ɗalduma e sangara ma. Ene funta mo. Ene waɗa mo tuuba ko mbiyata hannde politique. Aɗa yodde diina. O hujji. Sukundu tellina uddide damal hakkunde julɓe e Allah ngal. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ɓi julɗo e ɓi kefere nen natta diina haalani ngol konngol. O jooɗi ha o ɗiggini Fatiha, kanko e yimɓe makko. Dimaɗi makko kamɓe o nawta Sankura. O yaade ɓi Seeku Abdullahi biyete, Seeku Amadou biyeteɗo Abdullahi Seeku Amadou. Ɓe tawi hamo yodde laamu ngu, sanne so ittama o ko bonna. O hokka laamu ngu. Ɓiyi ko debbo mana laami rewɓe, kanko o laami worɓe. Jama diida caali waɗa. So ɓe pini ɓe mbaɗata koye batu he, kala ko neɗɗo waɗi, ñaawe sariya deftere o hokke yo torlu ɗum. O haala noon sariya torlirta ono torla ɗum. Wonno ɓuri anji diina saña e wuro ko yimɓe ɗiɗo. Debbo karɗo koltuɗo e ñeeño jiɗaɗo nafeteɗo. Ɓe jiɗi ñande fof ko yo dañ ko rendi yimɓe tina. Eyo, debbo Hammet Sile. Jaareɓe nde ndendi, mbi ɓe bonni leydi. Sangara yaratake, cokki fiyetake, rewɓe rimɓe jalta jiilo, jiiya hoto jaareɓe jiilo yimɓe nde gurnoɗo ɓe yimɓe mbiya yo gudde, wonata. Ummonoɗen ɗum ɗo, kamɓe jaareɓe ɗum. Ɓe mbi jeyen to ɓiɗɗo debbo lamɗo to Bakoro Bore, wonno ɓe gandi harɓe ene jiiɗe dewol mumen yimɓe tato, bandiɓe debbo e ɓiyiɓe debbo e debbo maɓɓe, harɓe ene jurmoɓe. No mbiɗa ni? Harɓe ene jiiɗe dewol mumen yimɓe tato, bandiɓe debbo e ɓiyiɓe debbo e debbo maɓɓe, aɓe jurmoɓe. Ɓe ngari ɓiɗɗo debbo lamɗo ne jooɗi, ene wiye Bakoro Bore, ɓe palti kolli ɗi hono to haadi fiyata ɓe. Nangata jooɗi. Ɓe piyanimo leeɓol bamaranko biyetegol Barama Diaga. Ɓe ittimo e sago makko, mo nana kolli ɗi kalata ko ɓi ƴiƴam. O naati nder suudu, o jikki kaŋŋe o totti. Ɓe mbi, "Ala, min ngarani ñaagade ma jawdi hannde." O wi, "Nofuru nani koɗon." Ñeeño wi, "Ya jawdi." O wi, "Min ngari ko wullitade ma Bakoro Bore, bamma bonni leydi ndi." Kanko debbo o wiyete ko Bakoro Bore. Bakoro Bore, ɓiɗɗo debbo lamɗo. O wi, "Bamma bonni leydi ndi, jokkondire e yimɓe Hamdallahi ɓe golla addi ɗo hunde ko wiyete diina." Ko nanta diina, diina, diina ko de o wiyey, o wi ko sangara yaratake, cokki fiyetake, rewɓe rimɓe jaltata jiilo jiye. Yo sukaɓe rewɓe nangge mbaɗe nder cuuɗi, cuuɗi udde. Sereni wonno fof sukke. Ñalla sembaɗen tukkoni tukkito mon e haala fof ma ñuumbo. Ɗum ɗo so doge leydi e duuɓi ɗiɗi, ɗi karɗo jam fof mayat. Min jiɗa diina. Naɗɗum. Eyi. Wimo ha ɓernde nde boni, o hiwti o woyi. Ɓe jeeyi to lamɗo to, mbi lamɗo ande ɓiye debbo ne wayi min ganda ko wayde guila subaka. O ari o tawi ɓiɗɗo debbo o ne woya. O wi ba Kora Boɗo am ngoyata. O wi baaba ngoyam fittaandu añi ko kolluɗaa ɗum koyeera. O wi ko ɗum woni? O wi no ngonɗen heefere nde Allah laami worɓe, min laami rewɓe. Jooni en ngonti juulɓe, laamu iwi junngam. O wi alaa, kaaldumi e diina o kay, kamɓe njeyi diina, min njeyi laamu. Laamu ne hedde junngo ma haa jooni. O wi so laamu ne hedde junngam, nodde kam nder caali mum to kaalnomi ko diina añi, ko diina sele rewɓe. Mi nodde bana men rewɓe, mi haalna ɓe, mi holla ɓe gooto e maɓɓe waɗi ko boni, min torlata ɗum. O yehi kanko baabiraaɗo o haalani ɓii Seeku Amadou Abdoulaye Seeku Amadou, ɓe noddi ɓiɗɗo debbo ari jooɗi. Ɓe kaalni mo ko diina añi e ko diina yiɗi e rewɓe, e ko diina sali. O noddi sukaaɓe rewɓe wuro ngo. O noddi jaareeɓe ɓe, nokku noon ɓe nannga noon min nokku o. O wi bana men rewɓe noon nuli jaareeɓe ɓe, mbimi nuli jaareeɓe ɓe ba Kora Boɗo, ba ma bonni wuro ngo. Sanngara yarataake, cokki piyetaake, rewɓe rimɓe njaltata njiilo njiye. Sukaaɓe rewɓe nannge mbaɗe cuuɗi, cuuɗi udde. Sereendu wonno fof sukke. Ñalla sembaade en sukko ne tukkito mo ne haala fof ma ñuumo. Ɗum ɗo doge leydi e duuɓi 2, ɓii karɗo jam fof maayi. Min njiɗa diina, ba ma bonni wuro ngo. Ɓii karɗo jam fof maayi. Maayat so wuurdi noon. O wi holi peeje njogiɗon haa bonnen diina? Rewɓe pecci pecce tati e peeje. Ɓe pecci? Pecce tati e peeje. Ɓe mbi enen rewɓe kay en ɗon mana. En ndonkaani ko tawɗen. Sen pini janngo mbaɗen murtere rewɓe. Gooto fof ronkata ko waɗi, itte galle gorko mum, adde galle gorko mum haa galle gorko mum haa galle bammum walla galle banndum gorko. Hay kawruɗo e ulugal yo ƴettu kaɓorgal, mbiyen en njiɗa diina. Njalten wuro ngo. Aduna arno ko geɗe ɗiɗi, rewɓe e worɓe, geɗel gootel arno aduna tekmat. So wuro ngo jooɗiima balɗe 3, worɓe ngalaa, rewɓe pewjat feere. Nde feccere rewri wi wonaa noon mbatten. Enen rewɓe kadi en njogii kure tooke jarnaaɗe. Ɗe tulata gorko, ɗe ñiɓete koye nokku neema. Ɗaccana lelɗen gorko mum, wonaa so debbo ne lelo, ñawndoto lelo, gorko ɓoorat ñawnda ɗum lelo. Sen leliima gooto fof ado gorko mum lelaade, heɓa lelde gorko mum lelo. So gorko ma ari wiima alaa, abbo e ɓalal, mbiya alaa. Jeynoo ne hedde daɓɓude kay ko ɗon ngoni worɓe, caggal on ngonti rewɓe kette e ɓale. Min njiɗa diina. Nde feccere rewri wi wonaa noon mbatten. Ene heewi kaalnaade gorko nder jamma waala miijaade ne wiyata taw dañi ɗum miijooji keewɗi. Saɗa yiɗi barminande ma e gorko, finire maana ɗum ɗo a findinirta ɗum fitino. Ɗaccana haa naange fuɗa, gooto fof ado gorko mum ummaade ɓama tuuba gorko mum ɓoorno. So gorko wi alaa juume mbiya alaa, jeyno on ɓoorna tuubaaji ko ɗon ngoni worɓe. Kaddoɗe gude, min njiɗa diina. Ha. Kanko ɓiɗɗo debbo laamɗo o jali, o wi enen ndenndi wonki kono peeje mon peewaani. Neɗɗo heɓat teddungal koye juuɗe gorko mum. Ko waɗe aduna fof ne haalte. Sen koyni worɓe men maana ene jala, ene jala ɓiɓɓe men jarmaani garoowo. Kadi diina o heɓiraano wuro men ngo waaju. Ko teppere fetel maana en teppere ndimaango e serdu fetel. Ɓii laamɗo o wi noon. Mi wiima Salli Bugal, kala mo serdu fetel tanum suusaano nden suusa haala men ka jooni de. Abada. Suusi haala men ka komo tanum suusno serdu fetel. E oɗon jamaanu maana ɓe mbi jooni noon no mbatten Ba Kora Boore. O wi aɗen jogii bamaranke biyeteeɗo Cekuru Jaaƴi Kulibali ɓii Waldankooɓe Segu. Batte mum yiɗde bone ne yaltina yaade 99 ndimaangu. Kañum watti 100 e mbaɗi wuro mumen, wi Pulaar haaltaake e diiwaan Segu. Ɗum addani Fulɓe Wasulu waklaade haa hannde njiya Pullo boɗeejo ene tuppi suumen nanta Pulaar. Ko Cekuru Jaaƴi Kulibali wi ɗum. Watti ham boɗeejo, maana wino bamarankoore haaltaake, maana en nayi e Segu. Ɗo kadi en men ngaroy toon. Hamɓe Siley. Eyo, ceerno. Alaa ko an woni ceerno. Ɓe mbi holno mbatten jawdi ndi jooni haa yetto mo? O wi enen rewɓe kay ndonkaani ko tawɗen, ko debbo jaaji fof kay ronkaani jam faade yimɓe tato, banndum gorko e gorko mum e bammum. Min ko kaalnanmi baabam ko wonaa ɗum kaalnanmi on, kaalnanmi on ko wonaa ɗum kaalnanmi baabam. Mbimi so mi fawi on jawdi mbaɗon, ɓe mbi ɓe njaɓi. O ari o noddi baabiraaɗo. O wi mi haalni bana men rewɓe ko diina añi ko diina yiɗi. Min njiidi heen ko wiyetee askal ko. Ndeke wonaa askal ko njeenaari miskineeɓe. Min mbi min ndenndina jawdi keewndi nawe Hamdallahi. Nane ɓiɓɓe rewɓe Sankure ndenni wallidde diina. Janngo so musiba ari hakkunde ma e juulɓe, tawa nan aɗa daña wallooɓe. Baasɗo ne yiɗi jawdi, kadi nafoore ne yiɗa neɗɗo. Baabiraaɗo wi goonga. Ɓe mbi ɓe njiiti. Eyyi, ko wiyetee asakal ko, ko renndinte e mudduuji ene hokke miskineeɓe ko, ndeke ko njeenaari. Haa neɗɗo daña yimɓe. Ɗo woni Seeku Amadu en jaɓani ɓe. Baawɗo ngorba waɗi, baawɗo puccu waɗi, baawɗo kaŋŋe waɗi, baawɗo comcol waɗi, baawɗo goro waɗi. Ɓe noddi jaareeɓe, ɓe mbi coomon jam. E nder wuro he. Wuro maɓɓe ngo, kamɓe wuro maɓɓe, kamɓe Sankura. Ɓe kokki jaareɓe ɓe mbi nawonon Cekru Jaaƴo Kulibali. Mbiyon Giyal yuwi ɓiɓɓe rewɓe Sankura. Yo ɗoofan min, min njiɗa diina naati wuro amen. Kala mo kawruɗon, so wiyo ngoppi laawol nde won tindinoore mum. So rumtima nduttoɗon. Jaareɓe ɓe e rewɓe ɓe ngondi coomi jam fo. Nde ɓe ngummi eɓe njaardoyo to ɓiɗɗo debbo maana Cekru Jaaƴo Kulibali Segu. Eyi, waaji o wi yoɓe, ɓi laamɗo o wi yoɓe nawan mo. Eyi, yoɓe nawan mo ɗum ɗo ko yo wallitoro nguurndam. Eyi. Giyal yuwi ɓiɓɓe rewɓe Sankura yo ɗoofan. Eyi. So ɓe kawri e neɗɗo wi ɓe ngoppi laawol. Eyi, wonno ɓe njaarata ko Segu, ɓe payi ko Hamdallahi wona Segu. Eyi. Eyi, so ɓe puntirta yimɓe ɓe payi ko Hamdallahi ɓe daña soomde jam fo ɓe nawa Segu. Ɓe coomi jam fo kamɓe Bamran, maana kamɓe jaareɓe ɓe. Haɓe njetti Segu, ɓe njii Cekru Jaaƴo Kulibali. Ɓe mbi mo maana ko sukaaɓe rewɓe Sankura, ɓi laamɗo Sankura biyeteeɗo Ba Kora Boore. Kanko nelduma aan e konu ma Giyal yuwi ɓiɓɓe rewɓe Sankura. Goro ko ƴakkon so neɗɗo haari ƴakki goro ne amtini hunuko mum. Comci ɗi ɓoorɗon. Dimaaɗi ɗi mballitorɗon wolde. Fetelaaji jogɗon kaŋŋe o njeeyon coodon jawdi. Bamɗi ɗi pawon heen conndi mon saɗon ndawa wolde. O wi nulaaɓe son njeewi mbiyon Ba Kora Boore, mi nani nulal ngal mi jaɓi, mami ɗoofan mo gaal Giyal, mami ittu diina Sankura. Maana Sankura mi naata Hamdallah. Mami ittu diine. Mami ittu diina Sankura. Nulaaɓe ɓe maana kooti. O nule Seeku Amadou Hamdallahi. O wi maana yo diina ummo Sankura walla o bonna diina. Seeku Amadou nani nulal ngal. Yimɓe annduɓe mo mbi mo Seeku Amadou o dawrat ɗum. Seeku Amadou nule Kunaare Kir Samba. Ɓeen mbi mo Seeku Amadou minen kodde Bamara ko ɓe nganndi bone mumen, min njiɗaani ma e ballal, min njiɗi tan ko yamiroore. Pittaali amen e jawdi amen min kokkuma haa yeeso Allah. O yo yamiri yo ɓe ndawan laamɗo keefeero. Maana Cekru Jaaƴo Kulibali. Ɓe kaɓi 7000 puccu. Abdourahmane Ham Giɗaaɗo ummi Kunaari arde 3000 puccu. Seeku Siddiku ummi Gimbanna arde 4000 puccu. Ɓe kokki Seeku Siddiku hoore laawol ngol. Dimaaɗi mbaɗɗa. Ɓe ngari haa gaɗa wurooji Segu, kanko Seeku Siddiku, o wi mon ndaara mo nulmi e Cekru Jaaƴo Kulibali, daaɗe tati. Omo jogii maccuɗo ene wiyee Bilaali Ham Buɗe Wel. Wi kala nanngu nulal ngal tooñi kam, min ngoowɗa nulde, a meeɗa heɓde am mette nulal. Mette nulal ko nula neɗɗo arta haaju feewaani. O wiya mbiyanami laamɗo maana Cekru Jaaƴo Kulibali. Min Seeku Siddiku mi dawani mboɗo arde 7000 puccu. Yo rew diina Allah e sunna Nelaaɗo. So salima, o yiya golle mawɗe janngo yeeso makko. Ummiiɗe e junngo Allah. Nan gurɓel. Bilaali Ham Buɗe Wel ɓernde nde diraani haa o naati wuro ngo. O naamni Cekru Jaaƴo Kulibali laamɗo ne weeɓi heɓtinde e nder yimɓe tawata ko yimɓe ndaara ɗum. O wi Cekru Jaaƴo Kulibali, o wi naam, o wi Seeku Siddiku nuli ma e ma, o yettini nulal ngal. O jali. O wi sa e mbiyaama, bisimilla maɓɓe to gaɗa wuro to. Mami dawan ɓe janngo kono mi addantaa ɓe jam ko bone ngaddam yo ɓe njaɓanoro bone. Ɓe kooti o jaayni fiyernde makko. Yimɓe makko ɓe nooti. O wi so neɗɗo laamiima yimɓe anndi ko laamori ɗumen. Min cikkumi mataw ko yiɗi tan. Mi ɓuraani on wonde ɓii moƴƴo, mi ɓuraani on jaambaraagal. To ɓati tan nde wona e am fof ne wona e mon. Holi sababu maana laamiimi on? Ɓe mbi min paamaani Cekru Jaaƴo Kulibali ka haala. O wi goro ko e gorbiɗi e kaŋŋe o. E pucci ɗi ngare inɗe men enen fof kono ko min ardi. 7000 pucci dawani en. Juulɓe mboɗo haɓa e maɓɓe. Mi yiɗa gooto e mon jinnganami. Kala e mon jinnganɗo mi so mi gayni haɓde e maɓɓe mi haɓate mum. So gorko sappaniima worɓe ɓe njaɓaani ɓe nganndaama walla ɓe koolaaki mo. Noddi Abdoulaye Djiby Gueye Hawa Bocar noon. Mi wii mo, so baaba maayi gooto fof heɓat geɗal mum ko lomtotooɗo baaba o gooto. Noddi Samba Kooli. Noddi Alhaji Abou Aji. E oɗon jamaanu maana kanko Cekru Jaaƴo Kulibali maam makko debbo ene nder wuro to Segu to. Men kaalaw Cekru Jaaƴo Kulibali holi kanko. Hamɓe Sile ya bannal. Ene wiyee Muskuru Jara, kañum jibini baam makko. Nani o sappaniima pucci diina. Nule makko, o ari. Wi mo, "Cekru Jaaƴo Kulibali am?" O wi, "Naam." O wi, "Mi nani a sappaniima pucci diina." O wi, "Mi sappaniima pucci diina maama." O wi, "Ndeke galle mon o ronkata gorko dawo ñande bone tawi." Ar naat nder suudam to, o naati. O yaddanam toon mbasu ko liggi toon, o addi mbasu o. O wi, "Haɓɓit mbasu o, haɓɓit." O wi, "Waylu mo e leydi o, waylu ko tawɗa toon." O wi, "Mi tawi ga maana ñeddugel ene wonde e jabe tati kure e kufune." O wi, "Ɓam kufune o mbaɗa e hoore ma." O waɗi. O wi hokkam ñeddugel ngel e jabbe ɗe, o hokki mo ñeddugel ngel e kure ɗe. Maamiraɗo debbo o mocci. Wi mo waɗ jabbe ɗe e poos ma. A yiɗe jabbe? O wi eey. O wi sa waɗi ɗe serdu fetel a felli hay soko hayra heɓat ƴiiƴam saka neɗɗo. O wi Cekuru Jaaji Kuli Balam? O wi naam. O wi sa waɗi ɗe serdu fetel a wari neɗɗo, kañƴe ngartita hoore majje addoytaɗe. O wi Cekuru Jaaji Kuli Balam? O wi naam. O wi so jabbe ɗe ena e poos ma a innata Allah, juulata. O wi Cekuru Jaaji Kuli Balam? O wi naam. So jabbe ɗe ena e poos ma, o wi a natta suudu janandu. O wi Cekuru Jaaji Kuli Balam? O wi naam. O wi ay kufuno gonɗo e hoore ma, o sena e hoore ma, o wi a maayata e walde. O wi Cekuru Jaaji Kuli Balam? O wi naam. O wi so kufuno e hoore ma mo Allah tagi waawa warde ma. O wi Cekuru Jaaji Kuli Balam? O wi naam. O haali konngol keefeero, aɗen moolini konngol ngol Allah. O wi so kufuno e hoore ma hay Allah tagɗo mo waawa warde ma. Cekuru Jaaji Kulibali ɓe ɓami hoolaare ɓurnde wonnoonde e ɓernde mum nde. O arti, ɓe leli haa weeti. Jaliiɓe e jaare ɓe ne njima mo, paali sanngara ɗi ngadda. Beede daneejo o yaltina to wone maggo hogolde fof ne waɗa puuddi. O naati, o ɓami wutte woli, tuuba woli, bonne sora ngoriyal bannge jalta. Aɓuko nana ngo simme ñaam ngo goro. Hoore nde ne waɗa jubbi, ne waɗi kodooje ne welta. Omo jogii laasi ndaɓɓa waɗen ceede mo ɓokkoro. Ñiiƴe ɗe ne ɓawli kurum batte goro. Ñiiƴe ɗe ne ɓawli kurum batte goro e simme ñiiƴe. Mana gite ɗe ne ngojji coy. Allah de kure conni ne welta e makko nana ñaam. Caggal nde ngarɗa haa ɗo noon, minisaaji ɗi Demba Hamme Siley Aman Nalla wartu ko kuulal. On keɗiima o gorko Maamu. Gasi. On keɗiima ngol daarol belgol. Ñeeñɓe ndeenani en ko mbaɗannoɗen hanki. Minen noon 2STV, min njetti oɗo gorko Maamu. Nde ndoori ne jogii ko dañi. Wuro Liyo banndum en. Goonga. Sabu aan Fuuta fof ne welti e ñeeñaagu ma. Nde wan noon, kala ɗo mbaalɗa, a huufi dimo o siftoran hoore makko. A huufi ko sagata joom ñalaande o siftoran hoore makko. Demba Hamme Siley Aman Nalla warsugo buula. Hannde Maamu mawɓe njooɗiima ɗo. Gurmel ne ina harto gaasi ɗi. Demba Hamme Siley Aman Nalla ne yewtano on. Oɗo gorko Maabo noon, min njuurimaama ko ndeenanɗa banndiraaɓe. Arno yewtidde e mon hannde ko Farba Salli Bugal, ina dañi invité mawɗo, gorko Maabo lomtaniiɗo ɗum ko heewi e mum, kono ko ceerno mum noon, biyeteeɗo Demba Hamme Siley Aman Nalla. Hamme Gise. Ko Tat Daawda Demba Seydi, gorko Ndendoori o, Ndendoori wonko dañi, min njaarnimaama. Kono o ko Gurmel Sonnga Jaara Ngajo Seemunna, e paali bata ɗi njiinoɗen ɗi, ɗi nanannoɗon ɗi, rewɓe awluɓe ɓe nduusiranno on ɗum. Caggal en ngari haa ɗo jogii masiŋaaji ɗi, ko Tafa Caam mo ngannduɗon ina wonde El Hadji Malick, feewnata jeese ɗe haa waya no fotno waade ni, ko mademoiselle Aïda Gaye. Ɗum noon, yo Allah hokku en hawrude dimanche goɗɗo, so Allah haaji. E yo rewɓe awluɓe.